Bandiraɓe yo on guurti Allahn ko min o jaari Mamady Ba jeyami ko Suwayna garmi jaabade ko namdal go o wi holko woni konngol ko doggol kelme juɓɓodirɗe longo miijo timmugo yeru jaari jangi pular aali dawi gese siidi soodi sukara ina laaɓi cer jam hiire mom bandiraɓe mi salmini on mi jarnim on ko min o julde Adam An jeeya ɗo e Suwayna garmi jaabade ko namdal ɗiɗi wi holno terɗe konngol poti terɗe konngol ko tati yeru baɗo e baɗale timmode ina laaɓi jam hiire mon bandiraɓe ko min wuuri Mamadou An garmi jabtade ko namdal tati wi holno lomtoji inde aade poti lomtoji inde aade ko jeeɗiɗi hollin a o mi on en min ɓe ina laaɓi ceerɗo jam hiire mon bandiraɓe mi salmini on mi jarnima on ko min o Aissata Sidi Sow to Suwayna garmi jaabade ko namdal nayi wi holko woni sekirde ko mandel lombotogel hakkunde ɗaɗol e mando baɗa mumal yeru soppoyde ƴogoyde aynoyde ina laaɓi ceerɗo jam hiire mon bandiraɓe mi salmini on ko min Mari Hussein An to Suwayna garmi ko jaabade namdal joyi wi holno ceekiɗe pular poti ceekiɗe pular ko jeenayi yeru da ta na ra oy ondir kin an or ina laaɓi cer jam hiire mo bandiraɓe salmini mo mi jaarimo ko min Gaga Dawda An arno jaabade namdal jeegom wi holno ñalli yontere poti ñalli yontere ko jeeɗiɗi yeru hoore biire dewo amde mowbare jeslade nasade mawde